zuhurihim hajatan mimma utu. Kala si sentaama, wiyaama haa ko ɗum ɗo heɓi no senndeede. Eyi, wiyaama ɗo jooni a wonta ɗo e taw haray dal ba ɓen. 3 millions ɗo heɓi ɗo, sa heɓɓiti ɗo, saafe ɗo. Sa yikkite no saafe ɗo. Ɓen ɗa kadi si woni ɗum ama goɗɗum heɓike no senndeede, wonkiji maɓɓe ɗin wontay ɗi tan ɗi faalaaka e huunde. La yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Kala ko wi'anoo ko ɗum ko keɓal no ngalɗi no looɓani ɗon ko onon jeyi. Ɓe faalaaka, wonki maɓɓe ki faalaaka. Ko faalanaa ko siɗɗo maɓɓe arde tawi ɓe dañi. Ko ɓen ɓe faalanaa. Allah daali, "Wa yu'thiruna ala anfusihim." Ɗon no metti firde seeɗa. Sabu yala e buy no kappindira ɗum no faadira o. "Wa yu'thiruna ala anfusihim." An no woni ko suuɗi quoi e muɗum. Yani, "Wa yu'thiruna ikhwanahum ala anfusihim walaw kana bihim khasasa." Ko ɗum noon ɓe ko suuɗi ɗon kon, ko ɗum toon pi musidɓe no yetti Jallo ɓe buyo ɓe kana hakke. Donc, musidɓe julɓe tedduɓe, Qur'aana wi, "Wa yu'thiruna ala anfusihim." Hiɓe suɓoo ɓe, siɓɓe maɓɓe, iwɓe maɓɓe, ari Madina ɓe e hoore maɓɓe. Konngol ngal enen en jaɓaali ɗum. Ko mo kala ne wiyay, "Ko hoore an e ɓurani mi. Min kay ko hoore an de ɓurani mi." Nana ɓe na, qui est fou? C'est peut-être toi-même. Wa yu'thiruna ala anfusihim. Hiɓe siɓɓe maɓɓe iwɓe Makka, accayɓe Madina ɓe, mbuuɗe nde ɓe senndante, taa ɓe mari geɓal no laaɓani ɓe, bosi ɓe hendike haray ɓe janfaaki. Ɓe suɓoo musiɓɓe maɓɓe ɓen, taa ɓen no ɓurani ɓe hoore maɓɓe. Wa yu'thiruna ala anfusihim, nane Qur'aan. Walaw kana bihim khasasa, hay si no wondi e maɓɓe ɓitteende e jaɓɓe, hay si ɓe faala. Parce que watta tanaqud, wonata la yajiduna fi sudurihim hajatan, wona kadi walaw kana bihim khasasa, tawa hiɓe faala. Ko honɗum woni ɗum? Mi addanay maana aaya on, tawa ko mi faami e ɗum ko. Ko woni ɗum? Ko seyde yehi jihaad, buuɗi heɓike. Woni yimɓe ko yi Makka, ko yi Madina. Mo kala e maɓɓe heɓay 1000 dollars. Maa ɗum mo kala e maɓɓe heɓay 100 000 francs guinéens, 100 000 francs guinéens, mo kala e maɓɓe. Yimɓe iwɓe Madina ɓe, yimɓe tawaaɓe Madina ɓe, wonki maɓɓe ki faalataake 100 000 maɓɓe on. Ɓe suɓoo ɓe arɓe ɓe e hoore maɓɓe, ɓe ƴetta 100 000 ji ɗin, ɓe jonna ɓe kamɓe. Iwɓe Madina ɓen, iwɓe Makka ɓen, mo kala heɓa jooɗi 200 000, 100 000 mum on, geɓal mum ngal, e 100 000 mo Nelaaɗo maaki on, ko siɗɗo makko on hokka mo. Ko ɗum woni ɗum, wa yu'thiruna ala anfusihim. Ko honɗum woni maana walaw kana bihim khasasa on? Ko si tawii hara ɓe ɓittoy, ɓe okkude kono ɓe faala. Neɗɗo wonɗo Madina tawaaɗo ɗo, tawa no looti e suudu, lewru ndun ko 100 000 francs yoɓata. O ñawlike lebbi jeego, ɗa anndi ko 600 000 yonata mo. Jooni non, ɓiɗɗo ɓeyngu makko no waali ka labtaane no opéreede, ko opérirte ko 300 000. Anndi woni 900 000 ko woni ka daande makko ɗo. Jooni non, anndi on hatonjinni no faala. Si tawii non senndaama, o heɓii 100 000, moodi haray o walaw kana bihim khasasa, o no mari khasasa, mo marnoo kadi yaha. Mi yonataa hay problème makko on. On faami? Anndi mo ɓittori, mo faala, mo mari problème ji mum. Kono e hoore ko o mari problème ji makko ɗin kon fof, ko ɓurani mo ko yo heɓu, o débrouille to, o fallira to. Ko ɗum ko Yalla sikkiiɓe ɗon, ko Yalla ko ɓee non, ko ɓee non, ɓee, ko ɓee woɓɓe woni en nande. Ko ɓee non, ɓee, ɓee ɓe Yalla sikki ɗum ɗo, ko ɓee heɓi ko heɓi ɗum. Qur'aana no sifoo ɓe, walaw kana bihim khasasa. Allah daali ko watta ɗum, ko watta haa ƴetta ko yonataa okkitira, ko waɗata haa ƴetta ko faalaɗaa okkitira. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihuna. Ɗum ko danndeede meeranaa ko wonti. Sina ɗum hay huunde haarataa. Enen Lagine ɗo ɗen anndi reeduɓe ka. Tuma goɗɗo nanngida e kilo 500 kaŋŋe, inde mi ɗon ɗo, mo nanndi o ɗo haarata aduna. Tuma woni ko leydi ko ante, ko woni e mayri kon fof ko ante. Banki on a naata e kecciraano fayruɗa, naata kadi haa nder jondi bandara. Karmo ko e an a haarata. An a anndaani tawi poli. Sina ɗum ɗum no yonete noon. Ɗum na ɗum a e dorol ko. Ke Banque Centrale ko acce. Ɓe ɗo ko acce. Kaŋŋe ko jasete ko ko acce. Ɓe ƴettira ɗo faaydeɗa. Ɓe dokkina ɓe faalaɗa. Tawa kadi a naata e fii jondi bankara o. Yaahi. An a anndaa ka haali ni kodi. Ko ɗum waɗi de weltani mi profita occasion on ko mi appuya ɗum Oustaz Abdoulaye e makko. Wondema e nder almaami Dabise, ko ɓe jokkani en ko yo jondi no accira ka ɓen ɗo. E nder Oustaz Taïb e kala tawtuɓe ɗum no weltaniiɓe, no duwaniiɓe. Fii jondi o yo accu. Yo ɓe jokku, ɓe wondi e du'aawuji men ɗi. Fii haɗugol fii jondi torogo yo accu ka leydi men ɗo. Yo yimɓe seeɗani ɗum ñaamugol ko fof kaɓi. Jama on jamɓe tampa. Gooto taa no mari millionji ka banque, no doginde otowal ngal 200 millions, 500 millions. Yiitiraawo goo no ɗaa no mari ɓiɓɓe njeeɗiɗo. Tawa kanko ko yo taw bimbi o tettoya haa ko banda. O waɗa sawtu mboolanaandu o, o ara ka maa tigi. O yeeya haa e hanan sanan. O ara o sakkina ɓureere. Koy pay koy no weelaa, koy ayna ɗon haa tippoo. Si ɓe ñaamii ɗon, o janngo kadi ka hanan sanan. E neele, Monsieur Dadis en, si ɓe jokkanii en no ɗum accir. E ɓe ɓe wondi e du'a men nani. Ɗum ko teddungal jama on non. Jom, ndaare ko Allah sifii ɓe ko. Kamɓe ngal neene gooto yaagal ɓe tabbitinno ngal hakkunde maɓɓe, Allah sifii ɓe ɗon. Ko ɗum wonnoo si ɓe pooɗi. Ko ɗum duwaɗen waɗde enen kadi. Donc, mi sakkitora honɗum haalugol ndu laccuru ndu wonduɗen ɗo hannde, dans le monde musulman, al alamul islami. Ko heɓi monde musulman on kon hannde e lo'ere e jaasere, ko sabu ko ɓe lanti, ko sabu ko ɓe potta, ko ɓe yiɗindira. Disons-nous la vérité. Wowlen goonga. Ndaare hannde, Amérique, les États-Unis d'Amérique, ɓe yiɗiino law, ɓe faami, ɓe anndi ko jogondirgol wona neene gooto fooɗinta. Ɓe formi les États-Unis d'Amérique. Ɓe waawi hawtindirde leydi 50 e goɗɗum. Ɓe waɗa état gooto. Gouvernement central o wona Washington DC. Hedditiiɗi fof wona gouvernorat. Ko wallahi, Amérique ko méthode Nelaaɗo on ɓe ƴetti. Ko méthode mo Nelaaɗo wanno o, méthode mo Seydina Umar bin Khattab wanno o. Hay état ji julɓe ɓe, ko wonno ko état gooto moolanaaɗo, capital politique ngal ko wonno ko Madinatul Munawwara. Heddiiɗi woni gouvernorat ji. Gouverneur o wiyetee waali, maa ɗum qaadi. Président o wiyee Amirul Mu'minin. Gouvernorat ji njani ɗi ngari ko Basra, kañum e Masr, kañum e Sham, kañum e Madinatul Munawwara. Ɗiɗo wonno gouvernorat ji njani ɗin. Tawi gouvernement central o woni Madinatul Munawwara, fewndo Umar bin Khattab. O suwi politique o hombo, o installé ɗon, o daari kala annduɗo binndol e ganndal e faamu, o addi ɓe Madina, o inni won e takko an ɗon falji, ɗon mi tan falji. Ɓen ɗon ɓe voyagata, ɓe yahata e état hay gooto. O ƴetti, o waɗi iwgol e état, yaha e état, ƴetta e kaydi, woola ko naɓa e ma nder ton. Ko Umar bin Khattab waɗi ɗon, ko on méthode États-Unis waɗi. Ɓe heɓi doole, ɓe fooɗi. Union européenne o, européen ɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe tawi yo ɓe ƴettu méthode américaine ɓe, si ɓe fooɗa, si ɓe yara yeeso. Ɓe puɗɗori ko maɓɓe kon ko wiyetee CEE, Communauté économique européenne, parce que min janngi matière goo ka droit ka université Conakry ɗo, ko wiyetee droit communautaire. Ko ɓe janngay ɗo wo ko fii sifa ɗin piiji on madda ɗon. Ko on Communauté économique des États européens wotti Union européenne jooni. Tawi ma ɓe hawtondira, ɓe wona état gooto, ɓe wona solide. Yilti hekki waɗugol constitution maɓɓe o. Angleterre, koye nder Europol. Kono ɓay Angleterre, États-Unis, ko ɓe neene gooto, baaba gooto, hannde senndataaɓe, janngo senndataaɓe. Ɓe tawi si Angleterre jaɓa wakkilaaki naatugol e Union européenne on, kono yo ɓe jaɓu wonndema ko ɓe kawtal, ko ɓe huwondirooɓe, ɓe tawete, ɓe invitete e réunion ji Union européenne on fof fii fooɗugol ɓe. Ɓe inni kamɓe ɓe naatataa e buuɗi sol e ɓeya hedditiiɓe, kamɓe ɓe luttira e livre sterling maɓɓe on. Faransi groupe mum wi'i ella alaa, kono ɓay tun hiɗen e fuɗɗere wootere ma wonen neene gooto. Ɓe waɗi pacte d'alliance ji piiji buy hakkunde maɓɓe. Européen ɓe ɓen, pays oy Europe goo ton koye tawata ko fussaaki oy koye, sa towni koye a piiti mbuuɗu si fintata. Ɓe inni koye ɓe naatu koye e maɓɓe wona ɓe ɗuuɗi, ɓe woni huunde wootere, tawa ɓe dépensay million ji, million ji euro, fii yo ɓe waawu tawtude Union européenne o. Ɓe jogodiri, wo fewndo ɗon alamul islami on, le monde musulman, ko union honɓe jogodiri ɓe, haqqi kamɓe kadi ɓe wona union, ɓe wona président gooto. Ɓe yaha e huunde wootere. Wo fewndo ɗon tigi tigi pays oy koye tawata no wawno wonde pays gooto. Hakkunde Bahrayni, kañum e Imarat, kañum e Saudi e Kuwait. Tawayi hantaade ɗo tutta e kuma pays. Ɓe senndi, kun kala woni drapeau mum, woni état o mum. Ɓe jaɓaali jogondirde ɗo na huunde wootere. Eɓe waawi ronkude jogondirde en tant que état politique, mais ɓe jogondira sur le cadre économique. Ɓe créa banque maɓɓe o, tawa leydi julɓe fof ko banque gooto jogiiɓe prono fii développement maɓɓe. Ɓe jogondira économie maɓɓe. Ɓe jogondira leyɗe maɓɓe politiquement. Ɓe jogondira militaire maɓɓe, hay pus. Union européenne on, kongi on fof, eɓe waɗi huunde wootere. Mbuuɗi on fof, ɓe waɗi huunde wootere. Pays ɗi fof, ɓe waɗi huunde wootere. Ɓe yiɗi kadi kamɓe pays ɗi jogiiɗi doole façon gootum ɗum, ɓe ardi yo ɓe waɗu neene gooto yaagal ka tondi, ka défense, o sey ɓe créé ko wiyetee l'OTAN ko. Jon ndaari ko yurmi ko. Nde tawnoo leyɗe julɓe ɓen kañum jaɓaali wonde union, wona pays gooto, wona drapeau gooto, goote goote, ɓe jaɓaali. Heeferaaɓe pays gooto ɗin fof ko woni ɗum, Turki tawi hino e nder Europe. Ko wiyetee kon stratégie géopolitique, Turquie, c'est le pays le plus important dans l'Union européenne, si ɓe naati ɗo nder. Parce que ko ɓe pont hakkunde Orient e Occident e maɓɓe. Position maɓɓe on est très stratégique. C'est aussi un État puissant sur le plan militaire, sur le plan économique, sur le plan stabilité politique. Turquie, pays moolanaɗo. Si ɓe naatuno ka Union européenne, ɓantayno fii Union européenne. Ɓe wii ɓe sali, Turquie naatata. Ɓe wakkili dépensangol Lituanie en, pays o e cargol wona 25 milliards d'euros fii yo ɓe tawtu Union on. Turquie no waawi naatude haa ɓe dépensaali ka e huunde. Taa ko yo addan ɓe. Ɓay tun ko julɓe. Turquie ko leydi julɓe, ko ndi ɗisoyi Europe ɗon ko ɓen ko affaire maɓɓe. Kamɓe intérêt ko ɓe jogi ko fof ɓe tawta, kamɓe heeferaaɓe. Sono tere ɓe inna meɗen examinude dossier ji Turquie ɗin, lande min huunde kaari men ndaara e no ɓe naatira. Hiɓe dépense ɓe Lituanie naata. Jooni noon Turquie no faalaa tawtude Union européenne no. Hiɓe accitude hay sariyaaji ɗi lislaamu newni, jeɗɗitaaki, accitataake. Fii yo ɓe naat, ɓe ɗo so naatay ka, rewɓe hijab on ɓe yiɗa. So naatay ka o, so tawa Allahu Akbar o Qur'an ɓe yiɗa. So naatay ka ɓe no wattili. Fii yo ɓe naat. So yii Turquie no négocier de fii yo tawtu heeferaaɓe, ko julɓe ɓe woni alaa union mum o ka. Ɓe sali Turquie naata. Tawi noon ɓe en anndinaa ko moƴƴi jokkaaɗo. Parce que si Turquie naati, ɓe tawete ka décision ji ɗin ƴettetee ɗo. Ko julɓe noon. En anndii ɓe na gunndooji maɓɓe ɗin moƴƴanaa Islam on ka. Sila ɗum Turquie naatay ɗo. Ndaare noon ko ɓe sowi Turquie ko. Kerema sengo ka défense naatugol l'OTAN. Hawtindirgol état ji wonɗi Europe ɗin fof ko état ji occidentaux ɗin fof wona force gooto. Ɗo waɗa pacte d'alliance. Tawa kala mo ɓe faalaa piyude, an tawaaɗo ka l'OTAN, a tawete piyugol ngol. Imma adda soori, adda pikka ma adda ɓuɓɓi. Ɗon ɓe inni Turquie, bismillah, parce que ko leyɗe julɓe men frappata. Haa tuma nde men piyata siɓɓe mon ɓe goo ngadde e ɗinta ma ɗum conci ma ɓuuɓi. Ndaaree ko yurmi. Ndaaree ko yurmi, est-ce que nii no moƴƴiri? Ko ɗum woni en piyude. So ndaari fewndo première guerre du Golfe, la première guerre du Golfe, Koweït, pays mo Saddam annexe on, 17e génération maɓɓe on, hay buuɗi mum ɗi waɗaama ka banque. Ko ɗum ɗum firti? C'est-à-dire, yimɓe wuuruɓe Koweït ɓen on saa'i, ko heɓaa kon fof, ko wuuri kon fof, ko ɓe ñaamata kon, e ko ɓe janngirta kon, e ko ɓe ñawndorta kon, si ɓe nawnii, mbuuɗi ɗin gootaama no ka banque. Si ɓen ɗon fof wuuri haa maayi, woɓɓe goo kadi o ɓen ɗon ari, mbuuɗi ɓen ɗin no ka banque. Si ɓen ɗon kadi wuuri haa natti, woɓɓe goo kadi arti, mbuuɗi maɓɓe ɗin no ka banque haa génération ji 17. Wo fewndo on saa'i, leydi julɓe soma, ɗin leydi fii goo kono mayɓe heeƴa ko ñaama. Hiɓe hakke combien de milliards de dollars banque? Te ko nii julɓe ɓe wayirno. Kanke ko nii wayirɗon ɓe faafay julɓe ɓe. Leyɗe julɓe hettiiɓe ɓen, julɗo tampuɗo alaa droit fof, alaa hakke ton a naata. Par exemple, a julɗo Guinéenjo, so a weelaama ɗo haa a siññinike, si kuufi ma jooɗoto seeɗa, a memiroyay Amérique. Aɗa waawi fawde ɗo jonkun tippoyo Saudi heɓa goɗɗe. Ɓenna bismilla ko tooli ko julɗo siɗɗo amen ɗi. Uti to place ɗum yeeya. Waɗu taxi. Ɗum no marsa. Hay ka, hay bero hakkon ɗum. Amma ko to a jiɓoto sa welanano to. Passeport ji Sonko wi yalla, yalla. Hakkeni, hakkeni. Liɗi mum. Ɗum hakkon ɗum. Si tawi a naatay ka leydi maɓɓe, ko maa goɗɗo goo jeya ko ton yaha yeeso laamu wongu ton ɗum no mari maccuɗo iwoowo nokku leydi kaari ara ko yannganoo lan, kurkanoo lan. O naɓora oto ma o e kaydiiji ma ɗi fotta visa o, ko innde makko naatirta. Sa udditay village, ko innde makko udditirta village. Sa yeeyay ko ɗum. Mo waawi accude haa charge à vue nden so marsa net, ñande ko o jonni immigration, wiye Pape Pio Barage. O ñaama. A alaa droit udditugol place e leydi. A alaa droit dogingol taxi e leydi. A alaa droit soodugol leydi, jarba e leydi. A alaa droit soodugol leydi e leydi. A julɗo ko maɓɓe. Tan si ko nii Nelaaɗo accirnoo. Jooni noon, so a waɗii ɗo pullo e jikkoyke DFK New York, an e Monsieur Obama, vous avez le même droit. Voilà, sooda e leydi, sa faala darna, sa faala udditay place, sa faala doginay taxi. Ɓe accitaaka, sa faala aray ka takko Capitole, moddinaa ɗon juula, wallahi. Ko mi yiiri ɗen gite an ɗiɗi koy. Voilà, état maɓɓe wiyeteeɗo Pennsylvanie o. Saare maɓɓe ñande wiyeteende Philadelphie nden. Rewɓe ɓurɓe ɗuuɗde joginooɓe train moy maɓɓe toskoy koy ko rewɓe julɓe waɗɓe hijab, taa ko gite ɗen tun yiyata. Donc, médiaji maɓɓe ɗi ɓe moɓindiri, ɗi ɓe jokki ɗin ko pétrole o woni yaltinde ko. Ko honto ɗum waɗi l'islam woni e julɓe ɓe? Awa kalɗo leyɗe gooto yagal ko maa woni wonirani ko honno ɗiiji heeferaaɓe immorto ara ɓaggugol leydi julɓe, taa ko ɓe joɗɗinta base maɓɓe on koye leydi julɓe. Ko non wayi, ko non haani. Wonaa non haaniri. Wonaa non haaniri. Ɓe tawɓe kamɓe non hiɓe jogondiri, hiɓe yaade programme gooto, idée gooto. Ɓe ñeeñini haa kala ñaaweteeɗo e nder Allah ko tribunal ji maɓɓe ɗin. Enen en waawatano waɗde tribunal ji men ɗin haa gasa, ñaawiren l'islam on e leydi julɓe ɓe. No waawi wiyeede la Guinée ko pays laïque. Mais si tawi en constitué ɗo constitution, en waɗi ɗannani en seeɗa. En waɗi organisation internationale, ɓay ɗum no newna. Wiye kala pays julɓe ɓe fof, ɓe yi union organisation internationale. Ɓe kafi pinka, jonki. Ɓe haldi memu ɗo e woɓɓe e kadi memay. Sariya loi international o saraaki ɗum. Ɓe haldi kala leydi welaandi buuɗi kaɓindirɗe ɗi ñammine. Ɓe waawi haldude ɗum waɗa ɗum. Ɓe halda kadi kala bonnuɗo e maɓɓe ɓe waɗa tribunal ka on ñaawete. Parce que sawti kamɓe ɓe newnana ñaawirgol sariya l'islam. No waawi wonde kala accuséjo e leydi julɓe ɓe ngannde kamɓe ko ɗon traduisete o ñaawire Qur'an o. Ɓeya ko ɗum waɗi, minen ko ɗum min jannga. Minen ko droit public min waɗi. Spécialité amen ko administration générale et diplomatie. Tout ce qui est international ko ɗum min janngi. À partir de la troisième année, min janngata droit international économique, droit international public, relations internationales, droit de communication internationale, sifa ɗin piiji ɗum min jannga ko. Donc ɗum no waawi créer ka ran julɓe ɓen hannde ɓetta kamɓe kadi ko ɗon. Jooni noon analyste ɓe ɓe inni ko waɗi si Amérique sur guerre on Vietnam. Koko tawnoo leyɗe wonɗe takko Vietnam ɗe fof ko wi'i wernata Amérique ɓe joƴƴinta base maɓɓe ɗon. Leyɗe munnoo gite won koye fof ɓay ko Vietnam yehina. Munnoo gite won koye won koye takko ɗon koye fof wi'i min wallata on kono ɓe joɗɗaako ka men ɓe haɓa on. Ɓe Américain ɓe ngara jooni jikko ɓe a moƴƴinino campagne ni jikkiɗo wono nannga. Ɗum ko honno waɗi si tawi ɓe gañi guerre o Irak, ɓe joƴƴini base ji maɓɓe ɗin Koweït, ɓe joƴƴini base ji maɓɓe Imarat, ɓe joƴƴini base ji maɓɓe Djibouti leydi julɓe. Ko ɗon ɓe joƴƴini base maɓɓe o contrôle ko Somalie e piiji ɗin fof. Ɓatta ɓe regiray. Américain ɓen ƴoƴere maɓɓe gite nden. Ɓe ari haa tawi ɓe faala contrôle de militairement Europe on fof, ɓe yiɗo e pays on tan ko wela ɗum haa ñati boltiri. Ɓe ɗumanni kono ɓe waɗɗo base maɓɓe anti-missile maɓɓe o. Kono isi jaɓaali. Tootoraɓe kañum heɓi hakkil, wota jaɓu ɓe joƴƴina base maɓɓe ɗo. Ko honno Djibouti, pays musulman jaɓirta, ɓe joƴƴina base maɓɓe, ɓe contrôle zone Somalie on ɗum ɗo fof. Donc, ko feere alaa, ko maa lamɓe julɓe ɓe ƴetta julɓe ɓe fina ɓe faama ɗum ɓe créa organisation ji maɓɓe ɗi. Ndaare ɗo ko fewndi hannde aduna o. Omar El Bashir, le président de Soudan, mo anndanɗaa hoore ma suka hundiiɗo Qur'an, si naati ka larɓe, janngi fiqhul islami o, o fuɗɗorta discours makko ko aayati Al Qur'an. Groupe Cheikh Al Hassan Al Turabi, addiiɓe waɗde en état musulman digne de son nom e nder adda Allah. Force Mawlana, ko tawata ko référence l'islam on hannde e nder aduna o. Si mo inculpa, no wi'a wondema ko ñaaweteeɗo e Cour pénale internationale, bandiiji heeferaaje ɗe, article ɗi yo ɓe nanngu lanɗo julɗo ɓe ñaawa mo, ɓe ñaawirde maɓɓe tooñe ɓe tawata ma nazala Allahu biha min sultan. On non ko traduise ɓe o ñaawee to. Jooni o ko crime de guerre, crime contre l'humanité. Fof ka ɓe watta ɗum tigi tigi Israël no ƴetti. Troisième puissance militaire du monde. Après les États-Unis et la Russie. Kala pinkaari bonɗi, haala huɗaaɗo ko tagaaɗo waɗi te Israël no jogii. Ɓen doole fof ɓe yani e Gaza, ɓe liɓi cuuɗi, ɓe wayi yimɓe. Kono est-ce que Cour pénale internationale on tan na wii yo ɓe nannge? Ɗo juuɗe timmoojo ɓe ɗo wonno kanko yo ñaawo. Si tawi ko nii wawde, mo ɓe faala nanngude e men, wo ɓe nanngay ɓe ñaawa. Mo ɓe faala wittude, wo ɓe witta e mo ko baaɓe melde. Enen en ngalaa ɗin tribunaux ji, en ngalaa organisation. Kamɓe kan ko ɓe waɗi julɓe ɓe wo ɓe ñaawata. Haray bonno ɗo ɓe hannde o adda ɓe. Mustahil, a ko nii alamul islami on ko nden nawlaare ko. Ene ɓe Mamadou ɓe leyda. Ene wa haale fii état ma goɗɗum ɗo fii organisation internationale. Hay enen yimɓe kafuɓe finde wootere aqida gooto, en fotta ko yennindirgol e artindirgol e anngal fukkindirgol. Mo kala e jamiya mum e groupe mum. E respectaali ko Allah waɗi hakkunde julɓe ɓen ko. Ko on aaya mi gayni jotta conférence an. Relation mo Allah subhanahu wa taala waɗi hakkunde julɓe ɓen ko. Yarnondirgol ngol, annda en waawataa fotude iimaan, en waawataa fotude kulol Allah, en waawataa en fof wonde e niveau gooto ga rewgol Allah e ka hulugol. Jooni no yimɓe men ɓe Allah ƴawni iimaanuuji ɗin haa hattoy, ɓen ɓe rekolisa wonɓe débrouillaade ɓe. Wonɓe débrouillaade ɓe rekolisa wonɓe yeddude ɓe. Nano woyi ɓe. Kono woyi ɓe. Ɓe no Allah subhanahu wa ta'ala, o hojji wondema julɓe ɓe o naadata aljanna ɓen ko ɓe catégorie tati, ɓe fof ɓe fotata hulugol Allah. O aaya mi jeyni toon. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. Allah daali, woodi ɓe ronini deftere nden, ɓe min suɓi e jiyaaɓe men. Ɓe min hokkirani naatugol aljanna ɓe ko ɓen non, ko ɓe noone tati. Allah daali, catégorie arano on, فمنهم ظالم لنفسه, ko tooñuɓe hoore mum. Yoga e firooɓe Alqur'aana wii ɓen ko julɓe tigi, ɓe Allah hokkirani naatugol aljanna, kono yoga e kabaa'iruuji, bakkatuuji njani ɓe waɗi. Yoga e farillaaji fuutoto ɓe, ko ɓe wiyetee ظالم لنفسه, Allah wii kanko o naatay ɓe aljanna. ومنهم, no e maɓɓe kadi مقتصد, hakkitiiɓe. Karamokooɓe goo wii firooɓe, ko julɓe ɓe Allah hokkirani naatugol aljanna. Bakkatuuji njani ɓe watta, farilla fuutotaako ɓe, kono bakkatu on tosu koy a yiyay ɓe nder ton. Kala ko wiyaa sunna no mari baraaji, iimaan maɓɓe hewtaani ɓe watta, kono Allah wii naatay ɓe aljanna. ومنهم, no e maɓɓe سابق بالخيرات بإذن الله. No e maɓɓe adondirooɓe waɗgol ko moƴƴi, kono ndaare Allah takkani ɓen ɗon بإذن الله, sabu welaa hewtugol ɗon. Karamokooɓe ɓen wii, ko yoga e julɓe ɓe Allah hokkirani naatugol aljanna. Bakkatuuji njani ɓe ɓattataako. Bakkatu toso ɗum na affaire maɓɓe. Farilla fuutotaako ɓe. Kala ko wiyaa sunna njanɗi banki ɓe meemay ɓe waɗay. Ɓee ɗoo fof Allah daali honɗum yahe ka Suratul Fatir. Ɓee ɗoo fof جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. Allah jeyi ɗum ɗoo fof naatay aljanna. Ko ɓoyi ma ya yaltin wooɗa. Sabu ka o yeeɗo woɓɓe ka hay tawi ko hay a baaki moƴƴin ɗum lurri. So o wi assalamu aleykum, o wi wa aleykum. Mustahil ya. Enen en luɓtirta leydi tanteeɓe, waajeteeɓe. Fof koye timmi. Timminde ɓe yaltuɓe ka dow, ko ɓe wi'a وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Lukkire mo wi'e kan kadi, jono jawno gasa, jawno seeɗa, tawi mattimmoto. Lukkire sonnaajo mo wi'e suumu yeeso ma ngon, no wondi e fitna, ko ɗum kaari e wii. Kono si tawi en suɓii tedduɓe ɓe fof ɓe wii ko ɓe to naata aljanna, heddi ɓen en kereyi njayngu ngun hakkunde men enen tigi, en tukkindirta ko en aybidirooɓe. Yennindira haray kon to foti ɗuɗe. Kono si kaari saabaaɓe no fotayno fottinande peewal. Nela sallallahu no ɓe ɓannayno Seydina Abubakar, ɓe inna Abubakar o mo yiɗo. Iimaanu makko si waɗaama e senngo bala. Iimaanu tagorde fof waɗaama e nder senngo ko makko kol liɓata. Nelaaɗo manti. Kono yiya hannde ka Abubakar mantiti kanko tigi, o wi ko kanko woni kanko. Kaarijo kelɗa. Yaadu, awa ñawnden nden nawnaare ɗon kadi. En ko honɓe woni e meɗen, jogoɗen ɓe meɗen ko to ɓe teddinen ɓe ɓannen ɓe, waajoɗen ɓe ndaaren si ɓe timminay ko ɓe mankiri kon, haa ɓe sedditaaki wonen pecce pecce. Abono ko seen Oustaz Taibou ɗo fii kala conférence waɗaaɗo ya hendo mo, wonaa ko sati. A waɗiray sugu no kollun ko woni waɗirde ɗo ni ko senngo les vidéos. Ɗo ko spécial fii bayaana Oustaz Taibou tun waɗetee ɗo. Si ɗa faalaa bayaanaaji maɓɓe ɗin fow ko ɗo tun abonotoɗaa.